weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɓogge to murtogala to beelila urguela to hudallayi to wuuro ali guelila ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno abdourahmane dia to daril barka ha to galle makko pk 8 nakchote ko taari ɗum kala ene jiiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Bamba wula Maguette o suɓama altine hande o waɗama hoorejo suudu sarɗeji leydi woni président de l' assemblée nationale mo leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma jaaha to Bakel kotana musɗo wanno toon ko ceemeɗo debbo biyetenoɗo Fatou Keita kañum jibinno funeɓe tato o rutti e joomi ko ñande alarba funeɓe tato ɓe kala gabbimo ñande aljuma ɓennuɗo o to leydi Mali leydi Mali yehino sumgoji mum référendum ko fati kay e memtade tunnorgal leydi ndi teskama noon e nokkuji kewɗi vote ji ɗi ndewani lawol haydara to leydi Burkina Faso laamu transition ngo Burkina Faso ngo holiri weltare magɓe mawde no fewi e kadi eɓe jaadi e ko laamu transition ngo Mali ko yamiri kay yo casque bleu en woni laafaji mbulaji nde jaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Mali to leydi Benin e nder match taw ko match éliminatoire coupe d'Afrique e nder match hakkude leydi Benin e Lion du Sénégal taskama tigui supporter uji ɗiɗi mbasi hen pittari men procureur o noon yamiri nde enquête jaajo waɗete hen to leydi Guinée Conakry médiateur CEDEAO hono yayi boni tijjanoɗo guila altine hanki e nder leydi he hollirama tigui jillu makko dirtinama ha ɗo e yesso bisimilla mone kirki hotondirte joni piren pacciren ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi jogiiɗo AVC jogii karƴak mo ganduɗa ƴiiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma jogiiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki wocceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi jokkodirde tonggode gorel teyya woto woɗɗo joni so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine 19 lewru korse woni juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sowte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen gardini kabruji men to leydi Mauritanie hono député biyeteɗo Mohamed Bamba wulla Maguette jaro e duuɓi capanɗe jeegom e jeegom o subama altine hande o waɗama hoorejo suudu sarɗiyeji ndi leydi Mauritanie woni président de l'Assemblée nationale mo leydi Mauritanie e nder suudu sarɗiyeji ɗon ko temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom sarɗiyanke woni hen e nder ɓen noon hen temedere capantato e jeeɗiɗo mbeyni juuɗe wonde kay enen jaadi ko wonata ko waɗete hoorejo suudu ndu on paami tigui ko ɓuuri wonde majorité kay jaadi tigui ko nde o ardinte suudu sarɗiyeji ndu discours makko noon gadano caggal kay nde o fiila ardina suudu ndu o wi kay wonde ko député ji yo gandu golle mumen wona tan joɗade vodde ko fati e luwaji golle mumen gadane ko darade kay ko fati e koddigal moƴƴal hakkude leydi o wiɓe wonde unité nationale ko responsabilité majeure moɓe poti darnade moni mabɓe fof foti darade dole mum ponno o holliri kadi wonde o jaɓata hay goto ine daro kay gam remde gañam tumago hakkude ɓesgu leydi ndi e addu tigui ceerago ɓesgu leydi ndi kanko wulla Maguette noon siftinde no meeɗino wonde chef d'état major général des armées mo leydi Mauritanie caggal ɗum noon o waɗi o caggal kay nde o waɗano général de division ko en 2021 noon ko nden tigui o yano altraite woni foftere makko guila nden noon faari ɗo saaha joni kanko wulla Maguette o dillata tigui koto banggue dawrugol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mennoɗo wonde ministre des finances mo leydi Mauritanie biyetenoɗo Moulay Ahmed Wula Moulay Dekhila yalti aduna aleta hanki o 17 korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko kanko wonnono ministre des finances mo leydi Mauritanie de hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati woni de 1975 ha 1978 ko adi kay komo wonta député kene wona duuɓi sappo ko woni député o meeɗino kadi wonde directeur mennoɗo directeur cabinet mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie biyetenoɗo Mohamed Mahmoud wullo Mohamed Luuli koye on ko poste makko poste o sakkiti noon e laamu leydi Mauritanie ko adi kay komo yaaha ko wiyete altraite ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe diine e aadaji e jangde lasli hono biteɗa wula Sidi Wula Amara Taleba o holliri tigui wonde peeje kewɗe ƴettama beele hajjiyankoɓe Mauritanie naɓe ine gona kay e condition ngaji moƴƴi no fewi ministre o noon holliri tigui wonde département makko o noon wonde département mo ardi o ina daari kay no dole mum ponno beele hajjiyankoɓe ɓe ina mbaɗa hijjore mumen nde hano hannirta ni tawi hay caɗele gote ala tigui keɓatona guila kay to banggue hôtelaji mumen woni logement mumen ha to banggue ñamde mumen e to banggue transport mum kala e kala saaha noon o holliri service laamu ngu ina top kala e kala saaha service laamu ngu ina toppitiɓe hano hannirta ni mission officielle noon haja ko altine hande o ɓe ummoto tigui halte ɓe ƴettata bisuji mabɓe ɓe ummoto Médina ɓe jaɓana to Makka waɗoyde kayem hijjore mabɓe nde hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗen rafi biteɗo Rouzola woni came o feeñi oɗo saaha joni e nder région de Tagata waɗi neɗɗo goto noon basɗo hen fittade mum hewɓe nana gantiri e oɗo saaha joni e nder hôpital mo tig zigza e nder guure kewɗe noon e nder région guure kewɗe tawte e nder région o rafi o tinama hen no fewi tinama hen no fewi noon tinama hen no fewi hollirama tigui basɗo hen fittade mum noon ko debbo tawa kadi ko joom duuɓi mawɗo seeɗa kala ñalawma kadi ko famɗi kala hôpital mo tigjiga holliri ene heeɓa fodde yimɓe jeegomo taw ko tinaɓe wonduɓe on rafi biteɗo rougeola woni cameɗen joni came tawi kadi ko ummoriɓe e nder guure ɗe jiida ha tengti noon e wuuro witego Rachida e ko taari ɗum kala hono directeur hôpital o namdima noon on namdima directeur régional de la santé mo directeur de la santé nde waɗata kay nde waɗata tillisaji walla mbaraji beele
en taw ko wonduɓe oɗo rafi biteɗo rougol nde mbawa tigui joncede hen woni ko watte ala quarantaine mbasa jillodirede eɓe cellani tawateɓe e nder suudu safirde ndu foof noon ko anje kay daɓodiral woni tigui nde ɓe mbaɗete ala quarantaine ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie ne teska kay e oɗo saaha joni kewgol motoji ɗi koyɗe tati woni koyɗe tati ɗi wiya tricycliste walla vayde ɗiɓe hewɓe kewide ɓe kadi ne mbiyaɗi tuktok e nder circulation noon eɓe teska kewgol mabɓe no fewi sukaɓe hewɓe noon tawa kadi ko jangguɓe walla tigui ɓe ngala golle ronkuɓe dañɓe golle oɗo saaha joni ko hen tigui paati beele kay ko hen dutti beele kay eɗen mbawa wadde transport mumen dañi hen tigui no gurniri galleji mumen e oɗo saaha joni noon laamu leydi Mauritanie holliri tigui wonde yamirode hokki tigui yamirode oɗo saaha joni ko nde ɓen kay taw ko dognoɓe ɗina motoji ɗi koyɗe tati nde mone mumɓen kala wawa tigui taƴe kayitaji mum hano hannirta ni ɗina kayitaji noon jamiraɗi yo taƴen ɗina kayitaji jamiraɗi yo taƴe noon koko wayno kayen carte grise eko wayno assurance eko ɓe mbiyata permis vert hewɓe noon e oɗo saaha joni padani tigui ha dawal ngal yetto nde won noon ko hen tigui gurni galleji men ɓen kam hewɓe mbawi kuppude ɗiɗon kayitaji hano hannirta ni heddiɓe ɓene e oɗo saaha joni nana dogana kay to bureau ji to nokkuji ɗi kayɗin kayitaji mbawi taƴede haaɓe mbawa wawde gollade hano hannirta ni laamu ngu noon holliri wonde kay so délai o yettima kala moɓe nangui so tawi kuppani ɗiɗon kayitaji yo andu moto mum ko fayi ko fourrière ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to Guidimara hono ministre de l'hydraulique de l'assainissement mo leydi Mauritanie biteɗo Sidi Mohamed Wul Taleb Amara o waɗi visite makko jillu makko aleda hanki o aleda hanki o daroyde golle ko fati uddoji woni barage uji gonɗi e waɗede barage uji ɗiɗi gonɗi e waɗede oɗo saaha joni e nder Guidimara ɗina barage uji noon hen goto ko barage biteɗo barage de Baydam e barage goɗɗo ne wiye barage Cheikh Dakna golle majje ɗon holliri tigui woni koye finition koye cilfiltiri golle ɗe tigui wona kanko ministre o noon o yahani goto e saaha jillu makko omo yaadi e gouverneur mo Guidimaga hono Ahmed wula Mohamed Mahmoud wula Diem halfinaɓe golle ɓe noon mbawi fammindebo tigui no fati kay no barage uji ɗi mahira kanko directeur de l'hydraulique holliri tigui wonde département mum nana darino dole mum ponno kay yidde kay nana darino dole mum ponno yidde dole mum ponno kay yidde wadde ko ɗiɗo barage uji haadi mbawa tigui gawde gollede hano hannirta ni ete hen holliri fodde temedere barage e oɗo fodde capanɗe jeegom barage ko woni gollede ete hen nogas joyyi goni tigui koye finition golle mumen o holliri kadi e nder hodduji ɗiɗi woni hoddel chargui to hoddel gargui toon hoddel chargui to hoddel garbi fodde sappo joyyi barage noon toon gone mahede oɗo saaha joni kadi laamu leydi Mauritanie o holliri ene jogui tigui fandare e ɓoore wadde fodde temedere barage e nder région ngaji cariɗi e nder leydi he kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to sehil babi ha joni to Guidimara hono Mouhtara Wula Dahi ko jagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade mo leydi Mauritanie o holliri wonde ministére makko yaltini kene qime ha temedde jeetati e capanɗe tati e nayyi million taw ko halis guya e limore hinde nde ona halis noon ko yidde kay ngarɗitinde on halis noon fayi tigui koye sodde matériel taw ko matériel hôpital régional mo sehil baabi temedde tati capanɗe nayyi e tati million ko yo machine aji e matériel garɗuɗo jaaduɗo e jamanu yo soode waɗe e nder oɗon hôpital ko wayno équipement médico technique ko wayno laboratoire ko wayno radiologie e matériel bloc opératoire o e matériel hôpitalmologie woni ko fati guite e stomatologie woni ko fati estomac e machine aji dialyse kala matériel matériel noon fecci tigui koye lowuji jeetati gila juillet 2022 ko gila nden appel d'offre makko waɗano ko société Mauritanie naje biyeteɗo établissement El Khayri e gardugol Moulay Amara Wul Khayri kañuma heeɓi marché o hondude société goɗɗo ne wiye GPL e société Dircoma e société biyeteɗo CDI on société CDI noon ko Mohamed Zeynil Abidine kañum président des patronat mo leydi Mauritanie
ko kamɓe woni heɓɓe ɗiɗona marseji hoolejo leydi Mauritanie noon Mohamed Cheikh El Ghazouani woni tigui yidde makko e fandare makko kay ko yo tigui dendagal cuuɗi cafriɗi tawateɗi e nder leydi Mauritanie kala yo garɗitine mbaɗe matériel mum ha timma tawa kala mo sellani so ari e nder ɗina cuuɗi cafriɗe wawa tawde ɗon tigui ko sohli ko hano hannirti laamu ngu kadi holliri ɓoyata ma laamu ngu ma hôpital uji tati garɗi mawɗi jaaduɗi e jamanu hena woto koto Ayyuna ɗiɗaɓo o koto Tigigja hôpital tataɓo o koto Elega ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie ha joni ko ñalawma altine hande 19 woni tigui fuɗɗugol baccalauréat e nder jokli leydi Mauritanie kala ko ɗum saabi noon laamu ngu gam yinde rewnude baccalauréat kawgel ngel lawol ko ɗum saabi noon so saha kay so sukaɓe élevaji ɗi kala nde ɓe naati nder classe internet o heewi ko kuppede ha nde ɓe jaldi kala ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ma on tesko waɗa waktuji kewɗi e nder leydi Mauritanie ko wiyete internet wawata heɓede so wona kay ɓena joguiɓe wifi ji ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen yen ha to Bakel hono mbirɗen gardini kabaruji men ko yurmini waɗi to Bakel ko suka ceemeɗo tokoso gonnoɗo kay e ngatiwere mum jibini funeɓe tato kono ko hen o hawri e ladiala omo wiyetano noon Fatou Keita o yaranno koye duuɓi 26 o yalti aduna noon koye saha kay nde o yalti aduna noon ko caggal kay nde o hebno ngatiwere kay reedu muso tampinimo no feewi o ɓennina to hôpital mo Wourossogui ko ɗon tigui toon o hawri e ladial ɗum wonno ko ñande jamma alarba sanga 1h jamma o addano to hôpital o caggal nde o addano to hôpital Bakel o tampino feewi o wawi ɓenninede to hôpital mo Wourossogui ko hôpital mo Wourossogui ko ɗon tigui caggal nde o hepti sufuneɓe tato caggal ɗum ko ɗon o hawri e ladiala fune ñande alarba nde funeɓe tato ɓene kañumen kala ko ñande aljuma ɓennuɗo kañumen dutti e jomumen kanko Fatou Keita noon o jeeno koye nder leegal bitegal Darussalam e nder commune mo Bakel leegal ngal kala e oɗo saaha joni tawe sunare mawde no feewi ɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafom harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen diaspora mo leydi Sénégal wurɓe to leydi France ha tengti noon e nder ngoɗo wuuro wiyetego Manta la Jolie ɓe juɓɓinino kam taw ko jeeyaɓe e landa Pastef ɓe juɓɓinino seppoji mabɓe alada hanki o hollirde mette mabɓe e laamu Macky Sall hollirde kadi mette mabɓe ko Ousmane Sonko waɗa bloqué e nder galle mum yahata hay nokku e hollirde kadi wonde ɓe jaadani e ko ɓe jaadani ko lundiyankoɓe e jayndiyankoɓe nangate kala saaha oɗo saaha joni nder leydi Sénégal ene ndumɓe ɓe kolliri kadi wonde ko loppede ko fati 3e mandat Macky Sall hooreji leydi ndi e nder seppo e noon eɓe jima eɓe gulla eɓe mbiya Macky Sall dictateur ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni julde taske hikka ma Sénégal naɓe kadi mbaɗno kewatde e kala saaha so wasde juldude ñalawma goto catala bitegal konokko ko commission nationale de concertation linéaire ɓe kolliri tigui wonde kamɓe nde ɓe kolliri no ɓe kolliri ni wonde julde taske ko ñande 29 lewru juin woni 29 juin 2023 catal gongal bitegal CMS woni coordination des musulmans du Sénégal ɓen kolliri wonde julde taske ko ñande 27 lewru juin ñande alarba ɓe kolliri tigui wonde ko altine hande o 19 lewru juin woni premier ñalawma hande kay woni go taske wadde ñande talata 27 ko ñande hen wonata ñalawma Arafat ɗum fitti ko ñande 27 lewru juin ko ñande hen wonata ñalawma julde taske konak noon e CMS ko Samba Libidaro e Samba Libitake e kala saaha ɓe kewi addude luural kadi hay goto hewani abbade keddiɗo ko ɗum saabi e kala saaha leydi Sénégal heewi julde ko balɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Dodol Bambey ne tawe nder département mo Bambey ko debbo goto kañuma yani toon e woyndu sagataɓe wuuro ngo ɗon e ballal koninkoɓe faabu mbawi tigui ƴeŋtindemo omo wuuri omo hiisi koto keddugu paɗen Jean Pierre Idriya ko go jangguinannoɗo école
janoɗo al traite mum majjunoɗo gila ñande aseta sappoya jeeɗiɗi lewru juin ko donkonoɗo yitede o yitama noone oɗo saha altine hande o yitama kono o yita ko wondani e wonki o yita tigui ko sara takko cangol biyetegol gada guisu omo yaranno e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi ɗiɗi ko golɗo noon watti laabi ɗiɗi ɓiwol ko goski neɗɗo ene yiite tigui e nder oɗon nokku goto saabu gaddunoɗo ko goski biyetenoɗo Samba Yakhar Diallo tawno toon andaka taw noon holko yooɓi fittande makko no yimɓe hewɓe ene cikki mataw ko joɗinoɗo siftinde noon guila ñande aseta ko donkunoɗo yitede ko majjunoɗo melewa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen tuggui kay mayide lewru mai faade kay daraɗo lewru juin koni koɓe faggudu leydi Sénégal woni douane sénégalaise ɓe teeɓima marchandise kewɗo no fewi taw ko hakkude faux médicament e drogue mo hinde chanvre indien e mo yamma tawa jaari mum ene qime ha kene ɓuura temedde tati e capanɗe nayyi million franc CFA ko birgala mo kafrine teeɓino faux médicament kene ɗiɗi ko médicament faux médicament ji tawa kene peesa temedde nayyi e sappo ɗiɗi kilogramme to nokku biteɗo Misra Wadena e département mo Koungheul gon jaru muɗum ene qimetono ha capanɗe nayyi e jeeɗiɗi million franc CFA teɓande wonde noon ko brigade maritime Joal kañum tigui wonno kañum tigui nanguno faux médicament ji wondude e drogue mo hinde yamba kene qime ha temedere sappo e jeetati million taf ko franc CFA teɓadde kewɗe goɗɗe mbaɗama taw ko faux médicament ji e yamba e nder leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amady Saka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettotoɓe weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor yewɓe feeraji ha feere hoccoɓe jamɗe ina jeeya chinois en ɓe ne jaltina leydi ndi laamu ngu de darima hande ariti feeraji e dennangal Sénégal ɗo woni o feeraji yaltata leydi ndi kamɓe yewɓe feeraji ɓe noon gila ɗo Ziguinchor Bignona ha heɓanma Sédhiou ɓe kolliti koɓe waɗoɓe jonde mabɓe eɓe mbaɗa haalirde mabɓe so tawi ɓe paari ɓe mbaɗa mars ha laamu ngu tina kamɓe de ɓe ngala golle goɗɗe so wona ɗo ɓe jahani e jeeri ɓe jahani e maaji yaade caggal leydi ko ɗeɗo golle ko hen ɓe goni ko heɓe dañat dépense uji mabɓe ina wayno goto men fof ina ligguinama won temedere neɗɗo ɗum noon so laamu ngu dari ina bonna marché mabɓe ɗe ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo so en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi sukaɓe janggannoɓe éguel culture ina wayno goto men fof de heeɓi hande diplôme muɗum ɓe dokkama finance uji fewte batte ndema yoɓe mbaw gollade ɓe keeɓi projet ji ɓe keeɓi kalisaji kewɗi enen palol dade maayo ngol rewa e worgo enenne ko haaɗi en ummade cansen ndema men ka jaaden e jamanu no yarata ni henna mbawen hebde machine ngaji mbawen hebde finance uji mbawen hebde kayitaji meɗen légal ha mbawen dañde ndema meɗen no yaadi e jamanu eɗen keeɓa projet ji keeɓen kalisaji taw ndema meɗen ko balɗe ɗiɗi balɗe tati tan gaynen ladde ha laaɓa e ɓuuri gonen hen lewru e lebbi ɗiɗi taw ko jalil e jambel ina wayno ɗum ɗon ittata joote haaɗa tan koye barme ɗum noon ko era gam fewde e palol dande maayo ko on jejjitani mbaɗe feere ummoɗen so en garti ɗo e nder Sédhiou ina wayno kamɓe de rewɓe duunoɓe ɓe kolliti ɓe goppi ha laaɓi e ɓeɗo noon rewɓe ɓeɗon dokkama goto men fof sek wawa joguitade woppa duunugal ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliti ɗum noon maɓe jaaha ha e lil sukaɓe rewɓe yawɓe ha daña duuɓi nogas de puɗɗa duhade ɗum ne kadi maɓe jaaha ha toon ɓe jewtude e mumen ɗum noon imameɓe Sédhiou eko taari Sédhiou fof beltima e dennagal chef de quartier ji ɗo mbawi wonde e Sédhiou e diwan Pakaw kamɓe fof ɓe kolliti weltare mabɓe e ɗeɗo gueɗe woppede ɗeɗo gueɗe ha laaɓa yimɓeɓe garta eko feewi wasde lollude ɓeɗo sukaɓe rewɓe weltare TV musidɗo Amadou Saka Kébé gorko mbotta kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah ñamowo ñebbe yo Allah hokke wadde jaam.
allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaden altine hande 19 lewru korse hitande ujunnaji 2023 subaka kabaru sarima e nder réseaux sociaux ji ha e radio ji kewɗi wonde kay nanama piyanɗe gurɗe no fewi taw ko piyanɗe jokkodirɗe e nder ɗiɗo commune aji ko wayno commune 2 commune 3 e commune 4 mo Bamako hewɓe kulino hen koliri hen fayre mawde e kulol mangol no fewi laamu ngu noon holliri wonde piyanɗe nanaɗe ɗe ko piyanɗe koninkoɓe wonɓe kay ewɗo sawannoɓe wadde exercice aji mumen woni ƴewdel mumen ɗi hinde 12,7 ɗi pella noon koto école nationale des police mo Bamako to legal bitegal Ntomikuru bugu ko olel piyanɗe ɗe noon kañum woni ko nana e nder leyɗe koddiɗe ngal ɗon legal ko wayno cité Niger ko wayno ha to hippodrome ha to Madina Koura ha to Bagadaji ha to Ntomikuru bugu ha to AC 2000 kala ɓe kolli noon haydara ala ko haydara noon ko fayre tan kono haydara ala ko kewi ko koninkoɓe ɓe kañumen tigui gonno e wadde ko wiyete exercice aji mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Shugel Kokla Mayga ñande alkamisa 15 lewru korse hitande ujunnaji 2023 o yehino to palais des sports de Bamako kanko Shugel Mayga hono jagoɗo leydi ndi tawi nayimo toon ko wadde dernier hommage oɗon hommage subako sakkede fade kay e oɗo biyetenoɗo Daniel Amogina Tusuge on noon ko gonnoɗo magistrat taw kadi ko ɓurnoɗo hormede e nder leydi Mali o meɗino wonde procureur général de la république o meɗino politique général de Bamako ko meɗino kadi o meɗino kadi wonde président de cour de justice catala bitegal limwa on jaltuɗo aduna ko yaɗo no fewi e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen aleta hanki 16 korse 2023 leydi Mali yehino subgoji mum référendum woni memtade tugnorgal muɗuma catala bitegal modèle Mali noon woni mission d'observation des élections au Mali ɓe kolliri tigui ɓe kolliri ɓe cari fodde ujunnaje 3.75 observateur e nder bureau ji vote e nder jokli leydi he kala ɓe kolliri noon bureau ji vote an ɗi uddi ko sanga 18 heures e tawa fodde 96% e nden bureau ji 18 heures tawa kay uddi hano hannirta ni ɓe kolliri noon ko fati noon e limgol carte ɗe hay caɗele gote ala ko jiya hena ɗum noon e nder 79% bureau ji ɗi kay hay caɗele gote ala ɗi jeeyde ɓe mbaɗi observé ɓe kolliri noon to ɓeɗa tarɓiri noon ko fati kay e taux de participation ɓe kolliri yimɓeɓe jaltani saabu e nder temedere kala kono gase jeeɗiɗo neɗɗo tan kañumen goni yaltude wotoyde toɓɓere nayɓiri noon koko fati kay e koɓe jii ko rewani lawol ko noon heewi no fewi ko ɓuuri mantinade hen ɗum woni ko limtiten ɓe kolliri noon wasde kay waɗede sumgoji ɓe teskima noon sumgoji ɗi wasde waɗede e nder région de Kidal ɓe jii kadi bureau numéro 5 des votes e nder salle ɓe jii bureau numéro 5 des votes e nder salle goto ɓe jii bureau ji 5 des votes e nder salle goto ɗum noon ko to wuuro witego Baye cercle de Bankas région de Mopti ɓe kolliri kadi wonde yama violation de secret de vote woni e nder isoloir woni tigui kuɓoyel walla cuurel to neɗɗo foti votoyde to yiyama toon noon guel to bureau vote numéro 1 to centre mo mbiyata CF TPD Haye ndi cercle de Haye isoloir o noon ene funggini no fewi kala ko neɗɗo wawi wadde nder toon wonɓe bowal ga ene jiiya ɓe kolliri kadi to commune mo Ñono cercle de Ñono commune de Ñono cercle de Ñono nde yimɓe tigui puɗɗi vodde ɓooyani donc ɗon tigui piroji ɗi udda tawi ko menace terroriste en to commune biteɗo Kala Sigguide cercle de Ñono wonnoɓe tonne wonnoɓe président ji de bureau ji de vote to nokku biteɗo Ngujila eto wite Mañale ɓen noon ko sagataɓe joguitiɓe seɓɓitiɓe kañumen garani ɗiɗon président ji de vote ɓe nawi ɗumen ɓe bifti ɗumen kamɓe chef de bureau ji ɗi to commune ɗum biteɗo Pogo bureau numéro 2 uddi to noon ɓe bureau numéro 2 udditi tan ko caggal kayde bureau ji ɗi udditi seeɗa ko ɗon ɗi udda saabu menace terroriste to commune biteɗo Bokkuli Bozo cercle de Masina toon ko maire commune ko kañum
kañum tigi yamirde bureau ji ɗi uddata law matériel o artire ko ɓuuri yawde e ndera bureau e ndera to mairie to saabu ménage de kayim ɓeɗon seɓitiɓe to cercle bankasa toon e bureau de toon ko bureau de vote bureau de vote kañum tigi mbaɗa délocalisé e Allah kay e kulo huuli kañumen eggina nawta to nokkuji goɗɗi to cercle ñamfunke to nokku biteɗo tondi daru sare to tondira du sare e to non ko agent ji électeur ko kañumen tigi bifta taƴa kañum tigi bifta ɓe tonga seɓitiɓe gaari biftiɓe jaade mabɓe tonguiɓe piiɓe ha walo suttiɓe ɓe ga piya kay pigal musgal fewi kamɓe kala ɓe battani kay ko antirde oɗo saaha joni e nder cuuɗi cafriɗi nokkuji kewɗi goɗɗi voteji ɗi dirtinama yeteɗi goteji kiiɗi uddama ɗi kewɗi kadi gotani saabu kulla huuli kay e menasa ɓeɗon witeɓe terroriste woni seɓitiɓe koto leydi Benin paaɗena e nder match fugukoyngel taw ko éliminatoire coupe d'Afrique paaɗo hono tawi kadi ko équipe Sénégal woni de Lion de Sénégal kañum fittitatno e ɓen taw ko équipe mo leydi Benin teskama noon yimɓe ɗiɗo ko supporter uji en mbasi hen pittali mumen waɗi kadi fodde sappo e neɗɗo barmuɓe hen to stade général match kerukum hen goto noon e wasɓe pittali men ɓe hen goto ko ɗon maayi e nder stade o keddiɗo noon ko saha kay mo waɗatano évacué nawtano cuuɗi cafriɗi ko hen tigui wasi fittande mum procureur général de Cotonou noon namdima nde enquête jaaƴo waɗate hen koto leydi Burkina Faso ɗo laamu transition go Burkina Faso ɓe kolliri weltare mabɓe mawni no fewi kadi ɓe kolliri eɓe jaadi e ko laamu transition go Mali yamiri kay wonde laafaji Boulaye woni casque bleu en cetala bitegal lonnide yaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade koto Guinée Conakry paaɗen ine tijjano noon hono médiateur CEDEAO to Conakry alada hanki sappo jeetati lewru juin on woni Thomas Yayi Boni men ɗo wonde hoorejo leydi Benin kono noon ngun jillu haytinama dirtinama tigui ha saaha yesso en keɓani andude noon holko saabi e ɗum dirtine siftinde on noon lebbi jeegom joni kanko médiateur hay médiateur CEDEAO goto yettaki e nder leydi Guinée Conakry musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji moɗe ɗemngal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Saga Keɓe en nangani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñumen sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on